musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare TV, mi salmini on. Wonko jimmi haaldiɗo seeɗa tan, seeɗa chat, sa jibini ɓiye tinno nehamo nedi moƴƴiri, janginmo nedi moƴƴiri, janginmo haala moƴƴa, janginmo wawde yidde, janginmo wonde neɗɗo moƴƴo, woto janginmo wonde neɗɗo joftotoɗo, woto janginmo wonde neɗɗo mo fewani. Janginmo Qur'ana no fotiri foof, no fotiri foof. Yo andu julduɗi makko ko bonnata e ko moƴƴinta, wa anda dewal makko Allah janginamo meccal, rokkumo meccal. Aduna hande o en gari aduna cattuɗo mo ganduɗa hande e nder Afrique, koko boni ha tenti noon leydi Sénégal. Gorko e gorko watti resodirde ngam haaliss, debbo e debbo desodira ngam haaliss. On seyɗani hande heewi e nder yimɓe, saabu holɗum en kumpitama jiɗɗen ko haaliss. Tene en ngala mecce, en ngala mecce. Hande jogiɗen ko peeje funtiji wadde hunde nde a yiɗa ha keeɓa haaliss, gona hypocrite nafigue caggal neɗɗo ha keeɓa haaliss. Gona hande gorko gondowo e gorko ngam haaliss, gona debbo gondowo e debbo ngam haaliss, gona debbo jaadowo e gorko ngam haaliss, gona gorko dewɗo e debbo ɓurɗomo duuɓi ngam haaliss. Fo hande nanɗo henna. Ɗum noon sen jiiɗi haɓade ɗum, sa jibini ɓiye janginmo, nehamo janginamo meccal, janginamo wonde gorko walla janginamo wonde debbo. Gasi ko wona ɗum foof hande ɗo e ndi leydi, kala ko jiɗɗa yiide e sifa bonande ngam haaliss nan ɗo. Yimɓeɓe ko ñamlotoɓe ɓe joɓata, koɓe jii fo koɓe yimɓe teni ɓe ngala golle, ɓe ngala mecce. Ɗum waɗi bonande ne wayno leydi mo jiiɗa fonan waɗa ko wela. Ɗum noon hettiyankoɓe aya weltare TV, mbatten haqqille ne moƴƴi ko musidɗo mon, guiɗo mon, sehil mon Sara Abdoulaye Sarr.